caggal yettude Allah e julde Muhammadu ya Rasulullahi en jetti jinnaɓe rewɓe ha e worɓe caggal nde kala daraja inde ma ɓe mbiɗo mbiyo yettu Allah o yetta jinnaɓe so moƴƴi ko kamɓe so bonni ko kamɓe Allah waɗi kadi bonani moƴƴi sanne saha kal e yontu mum yonta kala ina waɗi yontaɓe mum gonga ko leydi yiloto jamanu wayloto yontaji tawtaw ko mbirtan wadde en mbi alhamdulillahi rabbil alamin Allah alhamdulillahi ala kulli halin alhamdulillahi nokku jonde nde jooɗa alhamdulillahi hamdan daiman alhamdulillahi hamdan kasiran en mbi alhamdulillahi zil jalali wal ikram Allah koye maro tan min gondi rabbi samawati wal ardi baɗowo ko wela waɗa to wela waɗa nde wela waɗira no welirani e en mbi alhamdulillahi jettoɗe ngoɗane ko kanko no ngoɗon yirde kala e saaha e ayawoji giɗo mon ñeeɗo mon sehil mon mo ngoɗonande kala e saaha mamoudou guise mabo to e cuuɗi men hayɓe jeeri e jeejego woni hayɓe daar en kooti yirlaɓe dirri satigi almaɓe yirlaɓe ɓe Allah yiɗi pendenaɓe worɓe jongi e cikkitiɓe gawre ɗuɗi dasani duuli ñaati en paati ngel sabbinte maysa madam toroɗo en naati hebbi e nokku hebbi demba e galo demba e naamo demba e baltu demba e ɗumde demba heɓi ferilaɓe hebbi e galo ferilaɓe galo e baltu ferilaɓe baltu wiya arɗo baltu ina sawni kam gorko bambaɗo dadɗo ayiɓe gorko bambaɗo belɗo darande jiɗ belɗo yiide saaha o saaha o yiɗi horsi waɗi ɗum cuɓaɗo e nder saaha gorko ñaaɗiri ko heewi kono ɓuuri yonde fof ko ñaaɗiri tawe galle bamum kono gorko ñaaɗiri tawe galle bamum ɓeydi ɗum daraja sanne an noon so tawi a woni ñeeño a tawa a wujjani kadi a ñambani ala ko barke gosan hindu yumma muyniɗa mbanma ñeeñago ƴiƴam jawgo jamma maɗa ko ɗam tigui mbanma ñeeño sanne bam yo bam non ñeeñago no titono maɗa saabu joɗani no joɗiɗa hande ta représente ñeeñam nde wonno Allah wiyete ko fa amul lima yuriɗi so Allah waɗi ko wela waɗi ko wela waɗimo wela e welamo Allah wela o sanne bambaɗo ya ɓurko juuti wono woni Hammady Dia gorko mo ceedir hallaɓe labbe jiggoɓe hono sari ani malum jannak mbiyamo Diawo Dia ko welanno pulako ko kala a yiyen hoorema ɗo fulɓe jogornoɓe kalale kala ko an ɗo fulɓe tirɗo koyngol ɗo ko an wadde hande so tawi la nouvelle génération suɓima waɗima darogal saaha o e falillahi lhamdu kono wona eɗen jooɗiɗo e kaptal laɓol ko Mauritanie ɗo e kaptal fof ko Mauritanie sanne woni nuwadi ko dande maayo eɗen jooɗi e galle Allah darullahi gara jiya jiɗa koota jewna eɗen jooɗi ɗo e galle hayɓe jeeri e jeejego kanko mbiyammi adresse hayɓe dan e nder nuwadi ko sanne holko jooɗineɗe holto jooɗiɗen jooɗiɗen ko galle chef de superviseur mo solle Nouadhibou so wiya hono nani hende hayɓe da dañi wune noon ba Ibrahima Demba Mamadou Malick Sele Sidi Ifra yaɓe sum wiyama ɓurɗo ba Eliman Dabbe mo alda e namdal e jattan e galle makko jooɗen hande anniyaji ɗen sabuji ɗi timmi eɗen juuɗi hande jonde Foutan Kagal e Fouta fo noon nanat oɗo jamma Afrique
nana oɗo jamma Europe nana oɗo jamma Amérique naaɓe kadi nana oɗo jamma nde wonno jamma o ko hayɓe dal kala rendi ɗum kono kadi jetten jeewo galle jeewo adi yiyeede adi yiɗeede adi hollede bakka hollade gila hollade ɗuɓay on woni ɗum keɓirgama seydi keɓe debbo magama e liitama ko welatno debbo fala heeɓi ɗum e suudu mum sanne lamɗo joom wuteji joɗɗe lamɗo joom jaɓede lamɗo debbo mo otoji wonde paɗe e galle mum sanne an sa ñaadiri or noon wona ñaadiro maɗo ala an or wonti paɗoma ndiyam seydi keɓe so tawi en joɗima galle Ba Ibrahima Demba Elimane Dabbe mo alda e namdal cuuɗi 4 yirlaɓe ɗi kala gueɗal maɗa hen ɗo leñol Dabbe ɗo gueɗal ma famɗani ko an jeeyi ɗo malmalɓe ɗo ko ayal ɗo bolanaɓe ɗo ko hen ɗo jahnankoɓe ɗo ko hen wadde yirlaɓe e himɓiyaɓe kala rendini nanguirɗa jungo maɗa albarka lamɗo joom jaɓede lamɗo joom dokke tiɗo dokko o dokkal nafoore wona dokkal yamare yewo dokkude yewo dokkare albarka Mamadou Guise jamma e mbarango temedere ujunere duuso capanɗe joyi ujunere pass taxi hewade jimo noon albarka Mamadou Guise bisimilla maɗo galle ɗo wiye ala retour ko min jogani maɗa albarka joom enveloppe temedere ujunere holmo dokkuɗa wuuro maɗa kanko wonɗo ɗo pare 2017 mbiyamo Coumba Ba beele heeɓe garñe wase ñagge rokka ñanto fadde fiiɗo ñamna ñalawmaji lamɗo gorko mo heñake jaaro sese mbiyamo noon Coumba Ba so tawi wonde dewi ɗumɗo fottude hegadade mayde sane wona ñeñɓe beele heɓe kaala neɗɗo han kaala neɗɗo boyi ko welani ko ala wona welede de ala wonko olla waɗe makko ñeñɓe ɓe kaala haala makko hande noon waɗi seeɗentakal nde wonno aduna o yiya dela paade fuutankagal dela paade ndima ko dela paade ñeeñako sanne gorko bambaɗo daña ko kalɗa hindi nde wonno en ñanguiɗi subaka o enen nanguiɗi beetayo enen nanguiɗi kikiɗo nanguɗen kadi jamma o jottiɗen kadi ndeɗo jonde wadde no foti foof yo fuutanan dande maɗa anda tigi o kaalami ɗo ko wona mbeɗe wela haala nde wonno saɗa haala fenade ceernalako mayde bambo kungol e kungol wallahi gisumabo en jiide beele heeɓe garne wasede ñanguir poɗɗol ñangi jaam ñalawala wiyete mbawdi dogane joñe ñawno ñalaade gorko pulo e kelu kalaade gorko pulo e dirgo dimaji ko goto e tadiraɓe ɗo yelade jaaƴe saji sangre bonere ma kam ilo wino labbo dikko pullo Samba Bambaɗo Demba ya barke jalliŋere fuɗɗinayi fuɗɗi gaynaka en jiide mbalodi min jii gorko pullo omo hoɗi omo honni omo wuuri kadi omo wuurde e bandiraɓe makko no julɗo foti wuurdirde e julɗo bandu ni omo waɗi galle omo waɗi hen sohna kadi machallah Allah waɗi kala ko julɗo wasorto e aduna kanko Allah rokkimo ɗum hande amin ñagono yo juut Ba Ibrahima Demba addi men ɗo e wuro ngo gari nottade ñalawma belɗo baɗɗo fayida o kadi en tawi machallah o jasani o wasani kala ko neɗɗo waɗante welto enen kam en kollama ɗum ɗo e galle o ɓayde to joɗɗen ɗo joɗɗen koye appartement galle o ala mahana ɗum ala jippinaɗo hen sona enen ko oɗo galle wiyete galle hoɓɓe château hoɓɓe woni ɗo hen koɗi bambaɗa ɗiɗi haaladi galle mo natata majja Mamadou Guise ko ɗo jiiɓi ɗum galle o guila garɗen ha joni en dokki andude damal heetti idi ɗo eɗam ɗo jawdiri ɗo kosam ɗo gawri bakka seydi bano mbima yo Allah junno ha juuta ko kalɗa e gorko pullo o ko foof ni woodi kadi gorko pullo ni yimma o teddini men no feewi sanne bambaɗo Allah jarama de ɗum yante konngol arabe ɓe mbiɗi de ta'allamu husnal kalami kama ta'allamu husnal fahmi la fahma liman la yasma jange moƴƴinde haala no moƴƴinirton heɗade ni tawno faamamu e wonnani mo heɗatako kadi ko hawi haala ko nano haala no wawde haalade rokko e wawde heɗade sanne bambaɗo wima so ƴogoɓe kawi ɓe kawri koye woyni kono koɓe soɓe kawri e maayo moni kala ƴogane ya hoore de en naati galle Ba Ibrahima Demba gueɗe ndimako ke
fu no jiita ko gorko toon Samba Gari Juma Jama Tal Ala Juma Seydou Kodda Adama e Mari Sire Samba Dembari Moutar biyamo Kullo Ba kamɓe ɓenni Samba Sala tiga tuba ne jangani so tuba debbi mo ko tubaji yew so wuli no defa Ibrahima Demba so jammaji ɗi jengi couraji ɗi koppi wuro mo niɓɓiɗi fonctionnaire uji les hommes d'état wiyeteɓe les fonctionnaire uji les hommes d'état les généraux so mbaɗa ni ɓere nodde fa Ibrahima Demba nde heewi ɗum so tawi neɗɗo woni ɗam toon jamma fiɗinire haaju humte haaju bonɗo no opérake ɗa ɗo noon wiyama Kullo Ba Allah ne wawi ɓuura sanne noon ko dela parde guiddi seyda kadi ñeeɓe ɓe naati galle o no bambaɗo wiiri joni ni ɓe ko ɗum gonga noon galle o no waɗi daɓe kewɗe omo naate omo yalte omo ŋabbe omo jippe ƴeew tiɗɗinede keewi kuuraji ɗiɗo kuɓɓa kala ko welanno ñeeño heɓiɗo e oɗo galle sanne liɓɓo ndenda e bande ñeeño bisimilla maɗa ñeeño ñaama ñeeño haara ñeeño kona yeewaka ala min jeewa kadi nde wonno ko yewtanno ñeeño ko wona ɗo so tawi ko rakkene kaaliseje kewɗe mbiyo nat suudu kumɗo waɗe baddi ɗo weddi wontu so tawi ɓuuɓol ari ɗum ɗo ko bullire suudu mon ha wuli woro fewɓe ñi sofaji kono ma ñakkudin ndi mbiɗi mi gaddanama sofaji maɗi o mbiyama Kullo Ba ɓeydi haala de ala welani kono ko wiɗi tumata bamba en calmini fuutan kaɗal ngal calmini diaspora o en calmini aduna o kala ɗum ɗo noon ko seedantagal gam jango kadi wawa wadde mbiru yimɓeɓe ganda tigi hokkuɗo Ba Ibrahima Demba honto ummi ko ɗo fayi ko hayme dardi oɗo dalilu noon Allah jarama